ko woni wiida Holion Holion Buuben fama an tefuɗoya ko ka jiddu goddum quoi yoro sabu Allah nda haalde makko bañma hakkille makko deeƴa Holion deeƴnata hakkille makko min deeƴnata hakkille Buuben nden hakkille makko deeƴata fama min dewgal am mi woppata hay goto no benɗo hay nenam sino wurno hay babam sino wurno o wi kam yomi woppumo babam wiyam yomi woppumo wiyami nanggama mi woppuma an mi weddo babam mi nangguma an so nenam wurno kadi o wi yomi woppuma min dukoto saabu mboɗo yiɗi nenam mboɗo horsini nenam kono nden min dukoto hami yalta galle o mi yaltinta nenam de kono min mami yalta galle o nenam jooɗo o duuɓe kitali o wonta yiidemi e aduna mum min duwanamo tan yo Allah rokkumo jaam yomin nannodiri e jaam yo Allah waɗ jaam kadi hakkundema e nenam yoro sabu Allah nda haalde makko anne mbiɗama hakkille sabu Allah komi ñaguide mi yiiɗaka haade dara ko bousculation dewgal amen buuɓe ɗe tana nanami mi yiɗama hande mi seerimo janggo mi seerimo baba janggo sa wawi ganda ɗum no dalitma ɗi fo tagatamo jettudemo de sa wawi ganda ɗum yoro sabu Allah anne nda haalde makko yoro anne nda haalde o an sabu Allah faama ko mbiɗa an Yasin fa lakara fa annene fa cee annene ana sellani annene buuɓel waɗi ɗum faam min mi yiɗa haydara ko waɗa bousculation yoro nda haalde makko sabu Allah yoro nda haalde makko annene faama sibu Allah wawi mi yiɗa memde téléphone o par ce que mi yiɗa haydara ko ganduɗa ina adda probléme mas hakkude men ma min ko an jinmi an ɓanmi amoureux an yin anani joni ko faama mbaɗmi amoureux sa wawi ganda ɗum mi nawoɗo animo amoureux joni ko faama mbaɗmi amoureux kono ka fof kanko waɗantami kumtari kanko rokkatami kadi ko ñami yerde bisab somiso mergures sivli pala mayles cokop yoro an yoro he wonan kaldammi sibu Allah komi ñaguitum fama nawtani omoni ni rappelation omo waɗa rappelation en copie a suwa kuppude mamma Yasin haalda hen eyyi daccere kam voilà o wiyawi probléme ɓe tan daña hen probléme fijirde jaleɗe tan ya renduɓe gorko foof ɓuuri jiidude mbiɗa sikki ɗum eyi wallahi Allah tagi aduna jarani hay hunde wallahi ayi hande ala ɗo ne noon ɓe an kam nawle o mbiɓe nawlam ala ɗo wallahi o boy ay joni Allah artirima ɗo e galle he onon mbiya mi andi galle o ñahe mi andi galle o koore konta mi andi galle o e ɗum de wonajo ayo ayo bakoni ari kadi ko wona sowona jam sono mbaɗani abbade gorkam ɗo gorkam waɗi omo selli mbari yarone ñaama de omo yarone ñaama ne ayo gogo Yasin nani ayo min mi yalano ɗo holto gonnoɗa mbaɗani ka yalano ɗo mbaɗa arannoɗo mbaɗani ka yalano ɗo Côte d'Ivoire wonno banda asel alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin mi gaddimo yettimo yi bandi ko en tan ko yeccata yero an yero min mbima hakka jarama way min dendi koye men Allah nanda way min dendi koye men jarama no fewi no dendi fewi koye men aɗa goñimi jalta yam anani anani de jonjom mbiɗam namɗo yero ɓe mbi ko jaltuɗo an fewji nde ɗo fewji o wasa tawede garangalam Buuben an Buuben hele mi haala sabu kadi o wa yaltude yam o wa harmindemi harminam mi harmini
ni ma an kam hay ko yo ngata bu an hay bone dara mo sohli jewnugol ma mo sohli jewnu an ɓuuri yawde bone an ɓuuri yawde bone feeruji ma aɗa wani kippiɗo oto ni ey yoni ele domade a taƴƴo ey yoni an folfolo ndat fol ey yoni Allah jarama yaro so Allah jaɓi Enen dendi an koye woni debbo men mum enen dendi an koye woni men debbo makko nene Allah mbaɗi jarama wallahi an kay haydara min mbawa yebde Allah newna en o ari o yettima e dow jaɓe kisal cellal tan ko yettata Allah par ce que guila korko fuɗɗi ha faade hannde ñande minen ɗiɗi jogimo koor ɗo galle ɗo ñande ɗiɗi koor ko yalti Fouta o wiyano ha ɗo paranten wiide eɗen jaaha julde komin jiiɗi ala fof to min mbawi jiiɗa radio ji e télé ji fof min jeehi men ronki kono noon a jarama no fewi a yiide oto wimo jarama ɓe mbaɗa ha barke ɓe mbaɗa ha barke fullaha e mabɓe ay min nde wonno min nene yaro ko haasidam neɗɗo ne resa debbo wona haasida muɗum so woppino min gardi ɗum fof heɓata kam nde mi yaada tan an janmi ɓeɗo hangaɓe neɗɗo hangue kadi bona kadi ko wiya ka tuubako walla ka holɗum heɗo ey moƴƴi selli omo selli moƴƴi omo selli ɓe mbaɗa ha barke Allah jarama jarama ɓe ballima hoore ma o ballani mi ñamata ko weeli so yimɓe kumtin mi yarata follere ko yarata follere ey moƴƴi sa gayni ɗum e tottuma mburu mi anda ko neɓam mbatte mi anda yiyata aali saha gellaji ni tan mbaɗa kuɗɗo e mbatta ni gasi ɓe tottuma ɓuɓɓugel mburu ala no foti ey moƴƴi a acci yimɓe hay goto anda ka haut-parleur hay goto anda ka radio hay goto anda ka ufor omo hana goɗa ale suguña komi jejjiraɓe ko ni tan ɗum waɗe foftin yimɓe yewratno kam anayi o ñaw elle ɓorniɗo kuuse elle ɓorni kuuse wallahi on ko yettere yettere Allah yettere Allah jibinaa yettere Allah jarama no fewi Allah wallitir jaɓe kisal amin ko Allah jara sabu ko Allah reeni kam toon so Allah renano kam toon mi maaya aɗa andi yara wonno joni buuɓel ari machallah an komo suwa hay yettade neɗo dugde accu hare ay kadia an wuttama ƴagguɗo ay kadia min ko muusi kam e galle mon o no heewi ko heewi ko onon kam galle mon o nanguirɗon ɗum tan ko passion i wona waɓe no ma tan kala garɗo fof naat min jibini yasin min hot fanname yero ay kadia woppu fondude kam e yero yero babam e yumma ko jiiɗi yumma e baba min no min jibini yasin direct joni noon anani min sam ari ɗo mboɗo foɗɗo arde kanko so ari ɗo mo foɗɗo arde han te o arat kadi o wona ɗo ha weelo diño ɗo ay kadia ay cuklel so boninede yo reno mawɗo hol bonɗo nede anani min bonnedagal jeeta kam ga aɗa wiya ko baba men naggam sangam gila bamma no ƴama yumma mam gila bamma no ƴama gorgol ma aɗan dépassami aha kay mi déppisete kay aɗan an dépassami yiɗi mi déppisma ala mam ɗum ala hakkude men nda sa wi ko yero ɓuuri kam ɗo yannamno e bamma mina yero mbo ɓuuri ɗo mam bamma woyi gallam guite cip yam rokkumo yasin omo woni vorier wala hay dara ɗum ala hakkude men ɗum jinnoɗa nande mbimi ma he nan ɗum ala hakkude men bolle feyde hande kay a ƴamino tawi ko ɗum aɗa wawi wiide a meeɗa ƴamde a deƴƴatde ma ɓoyɗode mbimi somi ɓooyiɗo ɓooyɗen minema mi ɓooyat tan ɓooya war kasma an ɓuuri mi war ɓooyde kasma an ƴagguinɗo ala war kasma komin fondata e hoorema Eh. min jaaɗo ha arti o kadia min sa tawino duuɓi sappo e nogas en ɗiɗam mi lambani i mataw min komi Min mi lambani. min komi lambuɗo min de meeɗa ɗo nande wiiw kadia ƴeewon mi wiiw mo ɗo an cikirade ƴewtemi nde aɗa futtina guite tara ko aɗa ɗani ɓayɗo ko yimɓe no gandi ɗum hol ɓayɗo faama e so yiiɗi ɗum tawi hay hangaɓe naate makko mbimi eyyi hangaɓe waɓe no mani ɓayde ko an yiiɗimo kay ko ɓocconde an yiiɗi faama buuɓel jotto walla o yahat buuwel so Allah jaaɓi ɗo e galle he ha kurka maya ha taskene kay tawi ko ɗum waranma ɗo ubbeteɗa aɗa woni oyowal an hol koɗo hol oyde an mam ka garɗo a jeyaka ɗo ha an ka garɗo ka keñnaɗo heññu hen bande en kadia woppam wiide a jeyaka ɗo min ko ɓiyan won ɗo mbiɓe kankone ko galle kaw makko han ko galle kaw min ko ɓiyan won ɗo ko galle kaw makko woni ɗo anani min rokki bamma debbo so bamma hoto iwes witamno an kay hoto witamno an yi ɗum nande hoto witamno min itti bamma e célibataire min ittimo e célibataire ɗum jinnoɗa nande min itti bamma e célibataire nda guilawmari omo ƴama ɓiyam yasin samandino waɓe ni tawanmi e galle o mi rokkatamo yasin war kas moon mor on moƴƴani i bolle puyɗ
jarama marawana fuɗɗa donc minen min ngala haydara komin mbiyata sowona Allah jarama a jarama ɗum tan min mbiyatma Allah yettam jarama wona ratene ana waɗa ɗo no jaɓɓirimi ne haaji ma ala hen an yero an kallata aɗa yejitmi komi ceerɗo aɗa selli a yejit komi ceerɗo ala est ce que a yejit komi ceerɗo ɓe mbi ceergal ngal dagaki luwa jaɓani ɗum debbo e gorko sene ceera gorko o jaɓa debbo o jaɓa to min mi jaɓani luwa jaɓani ɗum luwa jaɓani sema fou oɗo adduɓe oɗo no poɗɗon e no potirɗon ɗiɗo gaddi mo owo ɓiyum ni poɗɗon e ni potirɗon bon semule fuu no poɗɗon e no gummuɗon e to gummuɗon e to jeyɗon e holɓon no jinnaɓe moon e holto wonno wuuro moɗon sema fou mi anda so taw kon joƴƴo mi anda so taw kon hangaɓe rutine oɗo bagage to jiɗirtuɗon ɗum ala duttinemo yo wano wayanno anda min woni hoya min woni yoro sow min woni yoro sow woni ko mbaɗaɗa hen eyyi koko yak cukkode jeyɗa kam ko gora ko min woni yoro sow min wulli min tawi wulli mbimami sa wawi jetta debbo ma o mi seerimo saɗa resa o ko wayno coppare ɗum a seranimi o ko iblis yero heɗam yero heɗame yero wonde debbo ma ari abbi ma ne majji nde ɗo majjere no foti mo yidde nenne bolel gay wino yidde taccinimo maaje min nene yidde abbini kam got kam wallahi buuɓel séri yaro so wallahi Allah o wiyani noon ana majjani mo wonmi seerimo holmo gonɗa seeri mum faamo gonmi seerimo faamo jeeɗi oɗo wone grand boubou ma o mbaɗa komi jeewo buuro merde an merde alnoɗo ma gon pourquoi mo lohomi yomi armi o mi anda ka tuba mi anda ka ceppar mi anda ka holdu gasi ana sugunuma ele je o pol way yo mere jeeno ka tapet awona gorko mato aɗa holliromi caggal huccude yam aɗa an kalde mi an elle ka cappaɗo mi anda ka holdu wole fou jimu aɗa holliromi caggal hollam yeeso min ko Nicholas an ko woni an Nicholas an ko bone han jiɗɗa tell me how are you? I'm fine, man. Mi jetti you, my boy. Mi wima how are you? I'm fine. No problem. Mi jetti you, my boy. Ya pamde. heɗo an yaata Merde gogo. ƴeew gogo mi yetta bagage am mi nanni nde sundu heɗo mi haalanma aɗa no mbatta o kaade ko mi woppino min mami haaldema an joɗo jondema tan anani sa gayni ƴetta bagage ma fof nawa nder suudu fof ko peeje fama haydara waɗa fama waɗi fof fama yiiɗa tan mi wonde mi anda ko añanta tan gille me yaro nda o añanta ɗum Allah waɗi gilli ni gilli ko Allah waɗata ko Allah waɗi ɗum so tagaɗo wino itta gilli ɗi Allah waɗi tampat wallahi eyyi gille me yaro ko Allah waɗi Allah tan wawi ɗum ittude taade ko ni Allah waɗi woppumo so tawi Allah waɗi ko wonne makko ko jippi min mami haalde makko Allah kadi ne andi on jarama no feewi
wallahi ay man ma jaafaɗa de ma jaafaɗa ko famata mi waɗa famata wallahi ko mbaɗen ɗo Allah en seedi ko Allah tan yoɓatmama a jarama ko noon sabu ko wiyete ko tan neɗɗo so tawi Allah waɗima debbo aɗa jibina ma wokka darani kala ko mbawnoɗa hen a waɗi sowona wiidema a jarama minen noon ko wiyete ko ma gaccon hakke no fewi haqqi ala hen nde wonno min cawani sukara ma gaccon hakke no fewi wala haqqi en tout cas oɗo koɗɗo o jol en da holɗum probléme makko ko ñumani mami ko om selli est iya aɗa hayana sellani o kay sa namdima somo selli mbiyan mami ko hayana sellani aɗa faama tan aɗa faama aɗa andi debbo annonta debbo hono mum wallahi gila ñande kawrume makko min jettodi galle ɓiyam gorko nanguimo no bandira debbo wallahi wallahi kono jiimi gueɗe o faamata o sikki o ko jiɗɗomo ƴeew tan ɗum haɗa jamma haɗa ñalawma ayi ɓenan gandumi woni rafimo wonti tan mbimi ɓiyam yo fammo wallahi o o faami famirmo Allah pourtant min Ayi. guila o ari guila premier jour o o ari tan jimino gandumi oɗo kam mataw won probléme uji mo woni quoi an kay sona tan wiide kadi on jarama wallahi gonɗo gorno wallahi ala fof ko mbawmi wiide sona wiide on jarama jarama nde wonno rendi neɗɗo so tawi o waɗinima ko moƴƴi mbiyatamo tan ko jarama no woodi saabu guila ɗiɗi korka kam jaltuɗo ɗum fouta hande ne wiye juuɗo hande ko janggo ko jaajɗo wawi ɗum jogade gila nden on jarama no fewi gila nden yo rutto e moon kono noon ko enen mbayi noon jokkodiren taade en jogini inchallah numéro en majjodirta en on majjodirta jarama en jarama mo toppirde o mon feewi jarama toppirde sa nayi grave de gorko majjol yurde nde nani hen Allah jarama on jarama yo wone jaam mbaɗɗon ɗo ko weeta ko mbimami ko mi haalnimama ɗum sa wawi duttoɗa to gummuɗa ɗo quoi c'est mieux quoi c'est mieux c'est mieux c'est mieux yinno ƴetti comcom ɗi mi waɗa nder hol toon suudu men ɗo an a majjani min komi est ce que aɗa andi an probléme mo woni wol ɗum ala réseau téléphone hoorema o ala réseau ɗum tan bonnuma téléphone hoorema o miijotako ko aɗa waɗa gueɗe ɗe ganduɗa wona gueɗe neɗɗo miijotoɗo yaafo wona mi seerimi no foti balde joni mi seerima kono min mi serani haajamala hen min mi serani mi seerima wona wonno ɗo aɗa yaltude bullay kalto bullay nodduma kadi aɗa jaa aɗa tawa bullay sellani bullay hoore nde sellani ha kono bullay ko wallahi mi kangaɗo woppimo billahi ko kangaɗo sa ummima tan ndewa caggal bullay joni Min noon bullay, bullay ko bullay. kangaɗo an ka kangaɗo ka hangaɓe diɗo wawi waddude jeeya tan to bullay lay namdo isma isma dia jaw jatisi mi noddimo mbimomi min bullay rewno yam yo haalde ma tem yeehi galle bullay en mbimi mbaɗa moole caggal Allah yo selam sela wencet min mbaɗi jogui gorko yo woppam min ko ɗum tawi gorkam woppi kam kono bullay min haydara ala hakkude amen o wi haaji makko ala hen taw mi woppima ha paari taw benni kalanmi kadi kawam kan ali bohara kadi ali bohara kadi wi wawa hen haydara saabu min toñma min toñma noddumi mama ayetu kadi mbi mama ayetu kadi yo haalema mi haalde bullay yo selam sela weccet mama ayetu kadi wi min toñma là c'est ça kamɓe no fof aɓe bullay tooñi kam min toñma bullay tooñi kam min mi yiiɗa bullay ha jiɗmi a tardi par ce que min sa haalino law mbiya kam a bullay de kañum toon mi yeehi galle bullay kono goppuɗa ha ceermami puddata yaade galle bullay en joni min noon mi resama ɗo joni serde ala ɗo min komi desade joni mi resama heureusement fama resi kam joni min komi kurtiɗo joni mi resama joni kam so wona peut être jeewoyɗa gorko goɗɗo ndesama kono min kay fama resi kam joni kay a perti joni kam min jamma o ko fama fewnon tami kumtari fama fewnon tami action ngajam ndi fof so jammari dewgal ala ɗon ko woni dewgal ala ɗon kan ali bohara nde tottuma haalisi ya wat tegam nde a jaaɓi temi ruttinaka ɗeɗon teŋe dewgal ala ɗo ɗum mbeɗa yiide teŋe no ruttine teŋe ruttintaki fama wawa reddema tegam nan toon tegam nan toon an foti ruttindemi teŋam wiye ko min teŋnoma wala an teŋino kam wona kan ali bohara tottuma kalis koko rokkuno kam teŋe teŋmami dokkal noon ko dokkal so wi yo mi rokkinmo kalis makko mi jattomo kan ba ali bocar mi jattomo ha a ñaam do dahara ha a ñaam añam golinaɓe pima ha maya comme paɗo añam golinaɓe
pima min hamaya kom falɗo añam golinaɓe ya noddo e añam goli wona mi haaɓi meeɗino haɓirde to ene añam coɗay wona mi piino añam naaɓe fof wano telli ay parba ngom yawake mana wi suuno wawi ande luuɓa kadi min guila no jaaɗa mbayru min nande sibo Allah sibo Allah hay wawi sawe sibo nelaɗo mi resama joni Boubel joni komi ceemeɗo ni natti wonde mbobri ya mama ayatu noddanima mama ayeto wayri nandemo o wi kam ko matmi ko kanko mo yaadi hen debbo mo nangani hoore mum debbo mo fijirde caggal joom galle mum joom galle ma resma aɗa ƴeewoya kadi gorko gonɗo e le joom galle ma yonanima min kam en hoorata hikka laawol jaam laawol mouhammadou rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam abole attendre sali ango yeeso min wari yiide yeeso bale mamodi